assalamu alaikum wa rahmatullah min calminon bandirabe teddubi yabobe ayawo habri demrabe ton min gari adande mon kumpitala demgal pular taw gardindi mum ko ni sifori kandidaaji joyi dartobe lefol laamu e sumgoji gartolo di paadi nogasi didi lewru a du gonden du kambe fofe be jokki e der leydi ndi goto kala ne famina bandirabe so laamim hol ko wadantabe ja god leydi mauritani kalpina do ko faate needi kam e jangde gendi ndi o taji nyalngu ko jango ko faate baccalauréat fuddite wanande science kam e mathématique coftal balle nder leydi men mauritani hono kippu morabe tun be jokki gonangal mabbe to leydi maroc dum non ko ngam kebanugol ko faate tawtrede coupe d'afrique des nations jogordo wadde kam ne nder ndedo hina hitande e lewru no gonden du bom to égypte eyo bismillah mon bandirabe seylabe musibe teddobe yabobe ayawo habri demorabe ton paccirali kumpital e demgal pular kandidaaji jeegom dartobe lefol laamu e der leydi men mauritani dum koy sumgoji gartode leydi nogasi didi lewru suin dum gonden du kambe fof e be jokki golle mabbe e battade bandirabe hirjinde holko be jogori wadande bandirabe so tawbe laamima dum non ko tuggudom ganda ko biter mohammed ahmed cheikh ahmedul ghazwani mo ganda de nato der leydi to ha hebi o mo ganda ko biyeteddo sidi mohammedul boubacar goto mabbe kala wawi yettade bandirabe mum e firde faccirde ko wonata ginol golle mum e so laamima holko wawi wadande bandirabe ko non kadi mo ganda biyeteddo biram daoula beydi kamne kadi ko to der leydi to woni goto mabbe kala nena halana bandirabe ciadele guurade e der leydi mauritani ndi so tawi laamima sikkela holko wawi wadande bandirabe ko non kadi biyeteddo mohammed wul mauloud kamne kadi ko to der leydi to woni wawi yettade kala to yibbe mabbe selama mabbe goni gam famminde bandirabe e firande dum en holko wonata golle mabbe so tawi woni be kebi a lefol laamu ngul o mo ganda ko biyeteddo odo hene saha kanko biyeteddo el murtaji mohammed amin el murtaji el wavi kam ne kadi fuddinoma dedo balde fof o wonno ko do en waktor kono wayi jokkude jillu makko tonto der leydi ndi ngam wawde famide bandirabe so tawi woni o laamima kanko holko wayi wadande bandirabe murtenabe kono dum ko jegobo ko biteddo kan hamidou baba kam ne kadi ko to der leydi to woni ngam battade bandirabe murtenabe halande dumen so tawi woni cadele guurade der leydi ndi be dokkama lefo laamu sikkala ma baw safrude don cadele en jaa cadele kambe dawriyan kobbe be kalata to bangi wellitare to bangi ganda wallude rewbe kam e sukabe kono ne kadi tonktude ko wiyete ko jangde e cellal beydude ko faate kisal leydi ndi e wawde kadi rokkude tan kala kone nawra yeso goto mabbe fof nen halawde hen sa so rokkam laamu holko wawi wadande bibbe mauritaniaɓe fedde taw ko moɓodiral pelle sukaɓe mauritaniaɓe kamɓene kadi ɓe mbaɗi ɗo potital ɗo hen workshot tawi ngal ɗon potital ko yidde ƴewde eɓɓore eɓɓore nde noon ko wawde wadde ko faate hirjinoji hirjinoɗi ɗi noon ko ƴewde kala ko faate tonggude caɗele ɓiɓɓe mauritaniaɓe tengti noon sukaɓe kam e sagataɓe e nder leydi mauritani caɗele ɓen ɓe jogui foof oɗo hen saaha tonggue tawi ɗum ɗon kadi ɓe mbawa yettin ɗum ɓeɓe ganduɗa ko candidaji jeegom ɓe limtuɗen dow ɗo taw ko dartoɓe lefol laamu goto hen foof dara holko wawi safrande sukaɓe mauritaniaɓe ɗum noon ko tuggude sukaɓe tokosɓe tan ha heeɓi sagataɓe leydi ndi nde tawno sukaɓeɓe ene jogui hakkeji hakkeji mumen koto banggue cellal to banggue ndenka to banggue jangdi kono so tawi ko sagataɓeɓe komi jiɗɗi wallede oɗo hen saaha koto batte liggueyaji e ko nandi hen ɗum ɗo noon alay saago ɓeɗo ɓe ganduɗa ko dartoɓe lefol laamu goto hen foof hunono sukaɓe mauritaniaɓe holko wawi waɗan ɗum so tawi woni rokkama a lefol laamu ngu ɗo ɗeɗo pelle noon dindiɗe pelle sukaɓe mauritani ɓe puɗɗima binditagol kam e caɗele e sukaɓe mauritaniaɓe no mbirunden e gardidi kumpital ngal hono jagor leydi mauritani kalfinaɗo faate needi kam e jangde gendi kamɓe noon oɗon gandi ko faate baccalauréat koko dartinano tenti noon wone toɓɓe ko ganduɗa ko wayno hiisiwal ko wiyete ko mathématique ha heeɓi ko wiyete ko gandal guurdi science naturel ha heeɓi ko wiyete ko lettre moderne ɗum ɗo foof koko dirtinano sababude jumre wannode hen jagorɗo noon holliti kamɓe sukaɓe dartoɓe baccalauréat ko janggo so allahu lamɗo jaaɓi ɓeɓe nodda e nder nokkuji mawɓe wawde jokkude ko wiyete ko session ordinaire wonande baccalauréat hono coftal ɓalli e nder leydi men mauritani hono kippumoraɓe toon ha joni ɓe jokki gonal mabɓe gonal mabɓe noon koto leydi maroc toɓe jeehi oɗo hene saaha kebugal ko wiyete ko entraînement ɗum ɗo foof ko gam wawde heblanade ko faati e coupe d'afrique des nations ko wiyete ko kan jogorɗo wadde hikka e nde ɗo hen hitande e lewru ndu gonɗen ndu boom
ton to leydi Egypte dum do non ko ngam wawde kadi jawde golle de holno potata siforade nde tawno golle den jogori fuddade ko nyande 2021 a lewru no gonde ndu ton to leydi Egypte ko dum non ma kippu murabi tun wa wadde maccuji ceylagal hakkunde mum e yoga kippuji ko adi nde be puddo golle de to leydi Misir o den sa halama bom saktama wonde no golle de puddoto hol kippuji poddi hawrde ma en garto hen kumpital to ciagal cuudi men jaaten ko to leydi Ghana to leydi Ghana kambe jaagol leydi mabbe kaltinaado faate kumpitale o sakti kabaru kabaru non o de hen saburi abitaade ko to bange ko wite ko wande sukaabe rewbe taw ko diftanobe taw kadi ko rewbe Canada naabe diftanobe sahaaji jawtudi di o de hen saabe kibi welitaare mabbe dum do non ko jaagol leydi mabbe kaltinaado faate bange communication wadi o do hen kabaru be kolleri goppirgol beedo sukaabe hawriti koy saha mo ganda yimbe be ene kebono ko faati beydude kisal to leydi Ghana de tawno won hollirbe nokko en hulana to bangen janguji ko halikaado hala non koy saha wendogo talata jawtudo e der hedum do kadi ari ko ciagal de jagor leydi britannique kalfinaado faati jottindire ciagal leydi noddi besngu mum wombe ton e Canada naabe wombe ton de dento to batta killaaji sababu de terrorisme ene hulana to leydi Ghana di kumpital to ciagal cuudi men gasnirten ko to leydi Algérie to leydi Algérie do gandi be kebano aljuma kala aljuma ko ko adoraay kala saha wadde ko faati seppoji seppoji be bibbe Algérie naabe ciagal non ko demissioni o mo ganda Bita Abdel Aziz Bouteflika lomtimo ko Bita Abdel Kader Ben Salah dum do non jegardi jaagol leydi Algérie di Bita do Nourdine Bedoui ko waawi yettinde kanko gardi leydi e mudda o do hen saha ko faate ciadele gonka kufti dinka e der leydi mabbe di dum do non ko balde seeda ko adi aljuma o do ko suka be kadin tello e beddaaji ko waawde seppude nyaagaade kala gondunodo e Abdel Aziz Bouteflika nde woppata laamu tan yaha dum tan woni maslaha leydi Algérie di ko non tigi bandiraabe selaabe musibe teddo wi yebobe ayawo habri demuraabe tun dum do tammi jogo mon kumpitale dem gal plar hade men sirti ngarten e titodde kandidaaji jeego mo wonbe doggol ndartobe lefol laamu dum ko 2022 lewru no gonde ndu e be jokkiti der leydi to famide bandiraabe sobe laamimo holko be mbaawi safrante dum en ko jango aljuma sappo e nay lewru no gonde ndu bak fuddi to e der leydi ndi kala non didorno ciagal kaynde yowano ko faati to bangi ko wite ko mat kam e science kippu murabi ton o do hen saabe goni koto leydi Maroc nawibe ton non ko wadde hebloji entraînement ko adi ndebe kudoto kawgelaji coupe d'Afrique des Nations hikka be taw torti dum sallahu alaihi wa sallam to leydi Egypte eyo ko non tigi gasi halabe cer bandiraabe selabe musibe teddo wi yebobe ayawo habri demuraabe ton dum do tammi jogi mon kumpitale demgal pular mi jetti mon kaddi jettor kalto gondon en gonirdon yo jami kisal gonen en kala assalamu alaikum wa rahmatullah.